Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam jettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal joni paɗen koye jandiji ɗi. Talata capantati e goo lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadan e jandiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande quotidien le quotidien kamɓe musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti koye kuccam hakkude mabɓe jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kañumen goni jaabe on ɗon coalition takku wallu hono ɓe mbiri ɓe garti noon ko yuti alhaali nden ɗon ñamade wiyetede ko ñamade suuɗade ko ene tolni e temedde nayyi e nogas e jeegom milliard taw ko koppareji meɗen franc CFA holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe kolliti kay wonande takku wallu e rima wonde kay ɓe ganduɗa kañum goni commission d' enquête nde udditte hen wonde kay suudu sarɗiji leydi Sénégal nde waɗata hen losko ko yuti alhaali e nden ɗon ñamande haala muɗum haalate holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e konnguli hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay suudiji ɗon konnguli ko caggal nden ɗon yontere ganduɗa kay ko teddinirande e haralde nde woni sukaku e wonande kanko hoorejo leydi ndi o yerima sukaɓe ɓe nden tata gon haɓɓere wotere holno wiiri jande arti ko yuti alhaali nden ɗon caɗele walla ni mbiyen ɗin ɗon guerewaji ganduɗa kay ko eraɗi e ñalawma hanki o ɗum ko yuti alhaali e yaaha gara o ɗo e nder leydi ndi jande wi leydi e grève o waɗi kono noon de won hen e autoji kam werlaji keeɓi dogde e nder lamorgo ngo Dakar holno wiiri e jayde de ƴeewi en jayde Les Échos kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti ko e kettogol Aliou Sall mo ganduɗa kay ko gonnoɗo e maire mo Guédiawaye miñiraɗo e gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal kanko e cuddiɗo makko ɓe mbi ko Aliou Sall kañum kay yeddi ɗin ɗon tuma muyaji ganduɗa kay ko wonde dow muɗum ko yuti on noon rapport scientifique ala bicere kanko noon holliti kay wonande hay lawol gotol woni kay o heɓani on ɗon commission morade ɗum mon ɗum hono wiiri kam musidmen e jayndiyankoɓe kono noon kadi ɓe garti e cuddiɗo makko mo ganduɗa kañumne hettama ko yuti on noon fan ɗum kala ina tawe e janede kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti e ɗen ɗon nangle ko yuti alhaali debati e gorkati hen ɓe kolliti kay oɗo saaha joni wonde gueɗe ɗe nene ɓeydi omo ganduɗa kañum woni Kader kam e Kadior Cissé wondude omo ganduɗa kañum woni Pape Gueye Tall kamɓe ɓeɗo kala ɗon ɓe mbaɗama mandat de dépôt holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe neldama toon to suudu dumbirdu to ete jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde Les Échos ko hen arti ƴeewoyen jayde Vox Populi kam musidmen jayndiyankoɓe jayde Vox Populi ɓe garti ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni ɗon ɗen ɗon alhaali e gueɗe ganduɗa kay kañum woni gueɗe debati gorkati hen ɓe kolliti omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kañum nene waɗa dénoncé on ɗon lobby homosexuel holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe jande rutinima ko yuti e alhaali konnguli Aissata Tall Sall ko caggal kuccam hakkude jayndiyankoɓe ɗum koko fewti e nden ɗon ñamade suudade nde haala muɗum haalate holno mbiri kam musidmen jayndiyankoɓe kolliti kay wonande groupe takku wallu kañum kay erima ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni commission d' enquête parlementaire ko ɗum ko ɓe garti e konnguli Aissata Tall Sall ha joni ko yuti e alhaali ɗum ko ganduɗa kay ko kañum woni ko wiyete ko goni nangorande omo ganduɗa kañum woni Macky Sall gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal ko yuti alhaali gardigu makko toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɗum kala ina tawe e jayde nde holliti kay wonande majorité o e dunde Afrique en yaadi mo ganduɗa kañum woni e candidature mo Macky Sall hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe dottinima on ɗon grève mo ganduɗa kay kañum woni grève teskar ɗo ete e lamorgo ngo Dakar ɓe mbi tan de ko ɗo ete e nder lamorgo ngo yaaha gara ene woni tan de koko ɗeɓi ngakkude seeɗa ni hono no wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe ƴeewen jayde groupe Futurs Médias nde jayde immeuble El Hadji Elimane Ndour nde kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali haare ko fewti e ɓe ganduɗa kañum woni debati gorkati en ɓe mbi tan de ko nangle kese ko kañum kay woni ko teska e ñalawma hanki o toon to Yeumbeul Sud holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe yimɓe jeegomo tumaɓe ene moddi ko yuti alhaali on ɗon kañumen kay oɗo saaha joni pawama junggo ene woni tan de holno wiiri kam musidmen jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti e Kader mo ganduɗa kay kañumne caggal nde huccodiri eɓe mo ganduɗa kañum woni e loskoɓe ɓe e konnguli ɗi o suuti ɗum kala ina tawe e jayde nde goɗɗum ko tawate e nder jayde nde ko konnguli omo ganduɗa kañum woni Aliou Sall kam musidmen jayndiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali on ɗon secret e kettogol makko on audition mo ganduɗa kay Aliou Sall maire de Guédiawaye gonnoɗo ete maire walla ni miñiraɗo e gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal suuti ɗin ɗon konnguli kala ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde groupe Futurs Médias nde jayde groupe des médias woni jayde La Tribune quotidien kamɓe noon ɓe naati dingiral ɓe pawi dow kala ko yuti alhaali dawrugol ɓe garti ko yuti alhaali ɗen ɗon gueɗe teskaɗe ɗo saaha joni
ɗo ete nder lamar konko Dakar e wontande ɗi non violence uji ɓe wi ko acte de vandalisme caggal ngal ɗon potal bannogal hakkude Guédiawaye kam e ɓe ganduɗa kañum min goni AS Pikine kam musimen Diani ko ɓe gatti ɓe mbitande ko ɓen ɗon wonnoɓe on ɗon werakaji ha bonni yoga e nokkuji liggol loti ɗo ete nder lamar konko e wontande ɓen ɗon oɗo saaha joni ɓe gona ko e yilede holno wiiri kam musimen Dianiyankoɓe ɓe duttanima takku wallu mo ganduɗa kay ko waɗi ko cam muɗum hakkude muɗum e Dianiyankoɓe ñalawma hanki o ɓe erima noon nde lesko uddite ko yuti haali nden ɗon ñamade haalatede woni ñamade suuɗade nde haala muɗum haalate oɗo saaha holno wiiri kam musimen Dianiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde turbine quotidien ƴeewoyen jayde Walf quotidien kañum ari e gardidi natal muɗum konngudi Ahmed Khalifa Niass mo ganduɗa kay suuti konngudi ko yuti haali woni ballugol walla ni mbiyen nangorande candidature Macky Sall gonno ɗo to hoorejo leydi Sénégal ko yuti haali gardingo fedde ko tan faago windere ene wontande no wi kanko musimen Dianiyankoɓe ɓe gatti konngudi makko kanko Aliou mo ganduɗa kañum woni Aliou Ahmed Khalifa Niass holliti kay wasde nangorande Macky Sall mon kay ko kañum woni ko wiyete ko haute trahison hono no wiiri kam musimen Dianiyankoɓe woɓɓe ganduɗa ko nangoronɓe Macky Sall hucci suɓiɓe huccodirde e Dianiyankoɓe garti noon eko yuti haali nden ñamande haala muɗum haalate woni ñamande suuɗade ɓe mbita nde ko takko wallu oɗo saaha kay erima nde enquête parlementaire uddite ko yuti on ɗon sifa ha wawa famede tigui rigui ko yuti haali ɗen ɗon koppareje holno wiiri kam musimen e Dianiyankoɓe e jani nde ruttinima baroɗe teddugal ɗe leydi Sénégal ganduɗa kay ɗe jogori huccodirde équipe mo leydi Gambie e ñalawma hande o ngal ɗon potal ciilagal ɓe kolliti toon to Diamniadio to ene wonde gueɗe ɗe foof paari gam wawde wadde feete ko yuti on ɗon fannu ƴeewoyen jayde nde ganduɗa ko kañum woni jayde wiyetende Rewmi quotidien kam musimen Dianiyankoɓe ɓe gatti ko e takku wallu ɓe mbitande ko takku wallu oɗo saaha kay nena ñifa on ɗon polémique ko yuti haali ɗum ganduɗa kay kañum woni e candidature Macky Sall caggal nde wiyaɗo konngudi ene wontande ɓe ganduɗa kañum Union africaine nangorani Macky Sall ɓe kolliti kay wonande candidature Macky Sall kañum kay woni ko waɗa acté ene wontande Macky Sall oɗo saaha joni ko Sénégal tan woni ko jaɓani nangorande Macky Sall ko noon ko heddi ko foof ene jaɓi wadde soutenir mo ganduɗa kañum Macky Sall gonno ɗo to hoorejo leydi e Sénégal ɗum noon ko konngudi maître Aïssata Tall Sall honno wiiri kam musimen e Dianiyankoɓe ɓe duttanima kadi konngudi mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ko yuti haali ɗum konngudi suuti toon to assise national des dara ɗum kadi ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede e jayde Rewmi quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV gasi laaɓi ceer ko ɗum mawni ko min tan mawrubinade ko sifa e kele gadan e jandeji leydi Sénégal en jetti en jarni dendagal wattuɓe hakkillaji men e roɓindo jandiyeji Amadou Watt wondude mo ganduɗa kañum woni Mamadou Alpha Ndiathie kam e Ayouba Talla Yero Dia kam e dendagal bandiraɓe ganduɗa kay ene batti hakkillaji mumen ko yuti haali roɓindo jandiyeji en jetti en jarni moni kala aadi meɗen e roɓindo jandiyeji wonata ko janggo soko weli gueno ɗo e nden min mbion jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama jarama boto jejjide waɗa abonné commenté kam e partagé